bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe hande to banggue kulle laadoje dendagal ko ene fina e ladde ene majjiri en kono itata min gadduɗo guilay cirkali hay puufali hay gueɗe ɗe ganduɗa harma taw ko kulle ladde e sawtuji mumen ƴeewen tawde ɗo joni joni ko e nder ladde tuula heela gonɗen sen nani ladde tuula heela noon ko ladde nde ganduɗa har maɗa tuwa ala he ala wadde ƴeewen hettade sawtuji ɗi ƴeewen hol hen sawtuji ɗi keftinten ma won hen kadi sawtuji ɗi ganduɗa har maɗa ɗe pirtanɗen yimɓeɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe keɗoɗe ko mbayruɗon nande tigui rigui ladde tuula heela fofni ɗo ɗum ɗo kam eɗen mbawi wiide ko mbarodi mbarodi ɗum ɗon eɗen paami ko yiiwa walla ñiibi ndinkayal nayel ndinkayal nayel dabɓa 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 mbiyete ndu ko raddoru mbiyete ndu ko raddoru ngel kam foti wonde koye wuuro ngel kam foti wonde koye wuuro o ko gaɗo wuuro gaɗo wuuro tigi tigi pullo mi salminima mi salminima mami reftuɗo ɓiranami kosam mi jokki nder ladde to parnuɗa ngal goriyal waalo gonɗa koye hurnoyade aɗa nawra ngal waalo eyi moƴƴi ɗum ko gertogal e cofon mum gertogal e cofon mum a nawrat ɗum gertogal ngal kadi e cofon mum a nawrat eyi ko noon tigui eɗo joni de ladde nde kam ne heewi kullon
fufarɗo ko soore soore fufarɗo